Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Tin meɗo sim Mauritanie original ko kam meɗa yanna président Mauritanie o remen baba en mboɗo molno Allah cigarette simmi ɗum ɗo la ilaha illallah mi ɗo hen no guedde nder ɗo hen cimmimi ƴeew foɗande wotere gakkande wotere ɗo fuuf tal ñanen ñanen mi ñalnani jaam mboɗo ɗoƴƴo tan mboɗo yiiɗa ko ɓehe biib ɓoho biib noon mbaldam ha weeti ɗum kay simmi yo Allah heeɗa men baba dirnan kiɗo an kay wadde wona ko wiyete ko sim moƴƴa yaltinma e sim ko ɗum yaltinma e sim ɗoƴƴo diɗe de ɗoƴƴo tan mboɗo riiɗa neɗɗo de tottude neɗɗo ko yiiɗa moƴƴani ni ko noon mbaɗɗama e place ma heedi sangara ma o ɗollumen ni baba sangara boisson tubi ko aha mbiɗa haala gonga hakkude ma Allah haɗani ko ɗum sangara min mbanoni haɗa boisson waɗɗani ne baba ɗum ko boisson tubi ko ɓe tubakoɓe jarata ɗum noon ɗum ko boisson mabɓe kamɓe enen kay ko follere woni boisson men e ɓohe woni boisson men enen kamɓene ko ɗum ɗon ko kaake kiɗon woni boisson mabɓe kam ya garta ma woni heewi ɗo trop wona hay seeɗa non to aussi madame Sall binde o jikka wona jikkuma ka luɓa ɗum jikka routine a jeeya min mbiɗani hannde seg noon binde saaha min heɓtintama de a jontat bayɗenam ni en are galle ridde kam ala sens tan waɗa ɗum iddanima de ko gonga tan jimmi haalandema par ce que min mi anda an ko woni hoorema mi anda holko mbaɗɗa planifié hoorema hen ñen fof ara gallamen heure belɗa gara no belɗa gara mais an a haalta haala mariage a haalta haala date mariage ko ara artano arate min noon tawi ko fijirde min mi ala e ɗen gueɗe min ko mariage tagui ham ummade goɗɗum moom haajam ala hen ko ɗum jimmi haalande mo ganda voilà min détail uji wonde affaire kecce cewɗi min image am déjà sax hokkani ham ɗum jimi ko leernama ko woni e hoorema kala ɗum dire joni mi anda joni kala Binta assalamu aleykum an suwa hayyetta naat galle ma ɓurno ko yode kay salmutomi bismiɗo kam ha par puɗɗa noon haalde kalta ko a jogui hen droit par ce que mbaɗɗa ko ni debbo joguiɗo kilif debbo responsable debbo mo ala caahan tan waɗa ɗum mi jabnet ɗum te c'est normal aussi an hannde a heƴani kecci a heƴani bolle puyɗe an fof ma ko foti fawade dow bolol min ɓurɓa ɗum andude mais kala ko jiiɗa so defa ha ɓendi tan so yuppama ñamatako kila hecca men ma nodde téléphone men ma hori heɓ téléphone ko boni baba joni noon noddirmami ɗo ko ha jaam jam ɓooya haɗani mawnam gonɗoɗo Amérique guila maayi mi waɗnani ɗum sadak mi waɗnani ɗum du'aw ɗe balɗe noon miɗo hoyɗa tan ina fiye saaji wonta mbabba haɓɓe saret saaji wonta ullundu te hayso woni mbabba nodde indam nde maale mo moƴƴande maale mo moƴƴande hayda maayi ɗo nodde inde ma bawa yehilla tan joni noon mi yewdi hen a joom wiidal somi waɗi du'aw horaki affaire o accami quoi o waɗami less moi o accami tranquille ma o won laakara woppami aduna mimi wonɗo ha ɓooy wona komi jiɗɗo waɗde ɗo sadaka e galle sadaka o noon jinmi ɓayri kam o jibinmi kam haɗa andi ko huwi e reedade
an kam ka neɗɗam ko adi fof noon ha miijo kala ko mbawnoɗen waddude e aduna jinmi ko jaafodiren min de kala ko mbannoɗami dow e less tinmi komi tinani wallay mi yaafori Allah mi acciri Allah jinmi noon ko jaafoɗami saabu sa ajaɗa ara jaggodiren ha galle min noon gaccinani hakke min kam mi accinima hakke bab sababu ne ñalngu ngu garowo nande minen ɗaccinima hakke minen ay affaire dewgal ko affaire gandanɗa hoore ma wona gel wona bolle puyɗi quoi wona hunde toksere quoi hunde mawde an poɗɗa wurdude à vie mais on han mon wadde dewgal hakkude mon il faut mbaɗa 16 comme no mbinomami min tout le temps mbiɗen hen non no ɗum wona haala an joni jiɗɗa wiide ko guurɗen ɗo fof ko zéro walla ganno andodiral kay 1 mois 3 semaines ça va presque hein mais enen ko gandirɗen ɗo en hay wonduɓe duuɓi gandirani ɗum presque on est à l'aise enen mbaɗa happy normal a andi ham mi andima ɗum est le problème mi yiyani probléme o mais sa wi saaha fare wiya e ma paɗa yimɓe so ndesodiri ma ɓeydo andodirde wona wiide tan en kalda ñanden fof na ara ɗo ɗum tagui ara andami ɗum a andata ham sa nawani ham galle moon a andata min woni holon c'est juste ça te min jimmi ko mbaɗa hoore ma fulla e fayida wona an no bella fo gara hankadi ni c'est vrai galle ko galle ma mi ala hen probléme voilà te min no mi anda so tawi an hakkille ma ko fijirde woni hen walla nanguɗa min komi debbo je sais pas min mi ala e ɗum so tawi ko kalis wonno kala ko jiɗɗa mboɗo mi hokkuma te ɗum sa yiiɗi continue mais ɗum ko ma gona e gonga ko ɓamden haaldude ɗo en ho ko ɓamɗa arde ɗo ho kala ko jiɗɗa mi waɗanima kalis joni wona probléme maintenant où est le problème hein sey wona kalis holko probléme o joni haalna mi nana a wi hama ƴettu date ñande fof mbiya après ñande fof mbiya famille am janggo mbiya je sais pas chaque jour tout est mélangé haal ko leeri mi anda haalnam ko leeri neɗɗo gonga firta he ɗum walla so tawi noon a andi hankadi ne voilà hakkude men c'est pas possible aussi kalna ham mais min kam so tawi ko fijirde moom aɗa wawi yaade ɗum boowal ƴeewoya wona ɗo e galle he ɗum jimmi andindem j'en ai marre quoi j'en ai marre de ça joni noon ñalngu ɓayre acci hakke ñalngu fof mi fawe junngo kala ko soodete ko defete toppitode hoɓɓe haalande mi yiɗa noon yimɓe heewɓe tin yimɓe seeɗa tan tan mbaɗen ɗum tan sadak potorɗo e galle par ce que sadak kala no wayi famɗe yimɓe noon ɓurdi baraji yimɓe keewi tan bakatuji baba hol parrain o hol parrain o mo innirɗa ñalngu ganduɗa on innirɗa ɗum tan ko kanko teddinirɗa ñalngu so ari kanko e état major mo nande ɓe gara e galle he ɓe miico ɓe biccito ɓe keloɓe kombo woɗo koɓe mbaɗe ñalngu he mo innirɗa ɗum mawna mayɗo innir men ala taw wurɓe nan ɗo igi wona kañum waɗante ñalani an joom hay fay nan ɗo henna joom suudu mum ɗiɗo nan ɗo ha Sonko nan ɗo henna premier ministre woto haalnam ɓen mbawi ɓen min mi alda e mabɓe lawol monsieur le maire nan ɗo hen e nder ndar ene waɗa ɗo hen ko moƴƴi joguiɗo ñalngu fof haala monsieur le maire natoy toon mina yahani affaire du politique min ko Allah jahanmi e yo mawnamo accam wona laakara min mi wona aduna a faami mi innirani hay goto baba kala baɗɗo ɗo hen ñalngu mangu onande waɗɗo cérémonie ma ƴeew parrain innira ɗum parrain o ara woda ko addi hay sono enveloppe kam woda ko wallinma e ñalngu he amin fof mbaɗen Allah parrain Allah woni parrain woni soutien woni invité d'honneur jomiraɗo subhanahu wa taala Allah eyyi famide kañum mbaɗmi fof joni noon gueɗɗe fof nani pawe junggo ma temeɗen nde an ɓuuri ɓurɗo jooma nafata tintinta anda hay goto hay so wi ɗum kaari wimami anda on jooma andi ko jaari e biba hay salamata o fayita ɗum sa aji ɗum noon ɓiyam golle fof nani junggo ma sadaka o dara hen yimɓeɓe ñaama yimɓeɓe jara dukoji en gorto rewɓe wonta hen sal jaytoɗa ginnaami ɗo mi haala aɗan dejji a jaabaki jimmi ko jaaboɗa ham kalna ham ko noppam ɗi nanata so tawi ko gonge ma gonɗa kaala so tawi aussi wona gonge ma gonɗa kaala mi anda ɗum joni joni kala ko jiɗɗa haalde noon mbiɗa heeɗima haala ko an keɗimi to gommi ɗo Binta a mera waddem ko muusimi kono hande a waɗi kam ko muusimi Binta e fulla e fayda gandirɗani mi mera andude oɗo visage nane ma
oppudem yimɓe fof noon mbeɗa ara mbeɗa ferkante e galle ma wona ñakkudem fayida wona aussi mi ala to gonmi walla ala to koɗmi walla galle ma faɗɗi galle koɗimo ken andidirɓe e dow respect jimema caractère jimema qualité anni ɗum jiiɗa yam n'est ce pas bon hakkude men noon ɓooyi ɓooyani par ce que debbo mo jiɗɗa resde pour won yaye mum ɓiɓɓe ma ɓe sikki a finta tan e dow balɗe tati mbiya res ɗum noon tan kono noon mi yettaki kam ƴetta ñal ngu fof ƴetta ɗum pawɗe me junggam nande min Hamidou mi jogo organisation o nande no haala ka yarani e fotɓe ƴettude haala e fotɓe ƴettude konnguɗi e fotɓe haalde e fotɓe jabade nande fotɓe ñamde fotɓe yarde fotɓe arde kadi no tertorte ɗum fof mi tottanoko ɗum kono noon a baba Allah jarama jarama Allah jarama jarama Sibou a woppi kuuɗi e jungo ɓesɗo baba a woppi kuuɗi e jungo ɓesɗo min tan Hamidou ho ɓiyum ho debbo mo ho min tan Hamidou no mbami ñalɗi ni ganduɗa kala ñalngu wongu ɗo e nder Ndar somi daraki hen ñalngu ngu fewata ɗum noon hurti hen ka babam nani joom ko sehilam gaddet wadde somi daraki e ñalngu min kala ñalngu mbawmi darade min Hamidou sofat fewata andu ñalngu ngu way kono ñalngam ni kono noon taade mbiɗa an a watta pare min mbiɗa joɗi yimɓam taw ko yimɓe mawɓe mami tintin ɗumen mi yahay mumen goto hen foof woda ko kaldirmi mum woda ko wallitimi mi ara wallitma ñalngu e baba bon sin wona respect gonɗo ɗo hakkude men ma no kaldirɗa ni hen no mbaɗirɗa ni mi ummoto mi yaha par ce que mi jogui fulla e hooram dewgal jogoɗa o res a foti jogdade mum ɓiɓ jogoɗa o res aɗi jogdade mum ɓiɓ par exemple wona finta fintan tan mbaɗa dewgal ma quand même mon gandir ma famille o aussi par te deux famille wona côté yaye ma en côté bam ma en il faut e parde pour hunde wawa wonde ko foti laaɓi mbimam noon Binta ko foti laaɓi mbaɗɗa ni hannde noon vraiment en bettime ma te wiɗa mbattam ni taw yiɗi hakkude men ma en tout cas ko kalta ɗo fof min ɗum dilnani kam déjà min ko kalamani hen ko hen deftami min ko fulla jimi ñande foof nenam ba am ɗum ala ɗo mariage wawi wonde préparé une semaine waɗi hen foof gasa aɗa wiya yumma hen parani bamma hen parani ɗum ala hay nokku ka gorko mawɗo kilifaɗo a wona cukalel mariage ma an goto wawi waɗa ɗum préparé ha gasa par ce que min ko mbinɗa ham ko kalis tan mankuno kalis so a heeɓi hol préparation keddiɗo ken ene wona c'est juste ko an to gonɗa ɗo a parani ko ɗum ponnoɗa haalandemi andi kam kala ko jiiɗa e aduna baba wallitede min moƴƴi hen a jarama ɗum tan noon woni firti tan ko jibinmi ko huywere anda hay goto ala ballitowomi waɗata hen a jarama on fewi seydi wallite baba joni kam ñalngu ngu tan nani inchallah subaka law yo tawa ari ɗo ɗo mbalami codoyte ko foof an sodoy baba Allah on seedi ɗo mbalami baali kristeɗi yo nayyi ɗi foof ko an sodoy ɗo mbalami inchallah jaɓi gasi an kay falillahi hamdu sukur a jarama an kay Allah jarama a jarama jarama an seydi Sall kono mbaɗa feere guitta cegeneji ma ɗi ala ɗi baba ɗi ko ɗum ɗo ko ñawdoragal jarama Sall o kam mbiɗa yanna joomum ko maccuɗo korobor o wona maccuɗo hay poul o elle baɗɗo ligne o Allah waɗi ɗum tan ko ligne direct fini sel jam finɗa jam tan seli kam jam tan coyniɗa baselle eyyi lay ka jontaɗe haal kalta ko min jogimi ko nen teddi ana ko famde arjigui yawno arja min kam jiɗɗonamo jaam nani mi haalama gueɗe ɗe nani mbatta hen haqqille noon no fewi ko kalantomami ko somi min jiɗamami ko jamma aɗa majjani kam ha programme ɗum no ɗum usi kadi cirque o an cirque o ni est ce que ɗe basele koye payi ko cirque eyyi ɗe basen paɗi de ɗe basen paɗi pamɗe pour cirque o de cirque o ko heɓra mawnude
daga mala ko goddum di chodira ñande hen am jinmi kala ko TNT programme ñalgo he baba hajel ko jungam fay ko min tambi dum ni min jogi dum nani taade ko min jogi dum non an kadi an heede wañ he ko mi jiddo nandiren nani mina ma eden kalde gisi taw so ma ndaari ma tan adando kalmi ko sa ndaari ngam kadi ma andi kalda ko nani sen cerwa yimmi ko sen cerwa takkoɗami nani ragal dam tan ragal dama mbaɗen tan mbaɗata kam markas ala kilot nani kala ɗo tottumi ɗum ɗo lahal ñiiri tota ɗum mbus ndiyam kala tottumi lahal ñiiri tota ɗum mbus ndiyam sibu yimɓe aroɓe yimɓe keptina hakkude men nani ɓe keptina hakkude men ɓe ganda ɓeeɗo ɗiɗo so Allah eɗen jeeni jaati ɓiɗo ko yiɗodirɓe nani ko ɗum woni hujjo o ɗum yimɓe mbaɗen nandiren mine ma nande les yeux dans les yeux daladiren tan mbaɗen hunde ha feew ñalngu mi yiɗa haydara waɗen échoué nani min ɓooyi noon resde ne ñalɗi kono ñalnguɗo ɓuri kam ɓendude ñalɗi ndesdem ɗum fof nani si ñalnguɗo a majjan mbami e nder galle he mais wona wiidata haalɗo affaire famille woto noon hen affaire famille wi a parani walla an hakkille ma ko goɗɗum woni hen ko wona gonga min noon kala ko wona gonga haaja mala hen binde kajel wurtinma kalis mamati sa yiɗi mais gilden ha joni aɗa rewa yam halis Saidi ɗum waɗi yimɓe worɓe jiiɗa ñamde kalis debbo par ce que hunde kewi tan ko wona kewi ça ne dépend que de toi en fait woɗi dépendre koye ma tebi noon aɗa wiya galle mon ene yooɗi waɗa min galle mo hayso wayi no paale min gallamo ko on yoni ham dal goɗɗum watta hen yitteram sa yiɗi aɗa wawi yaade par ce que mi nanganima d' accord mbeɗen ya kon lawol nan ɗon te sa hiwol koyngal ma dartoɗo e galle ni tan mbaɗum fijirde rewɓe tan jiɗɗon sa dartima ɗo hen ganda min wona debbo pijirteɗo kecce tan tawa neɗɗo e jammum e peemum bonanon ɗum so pari jehon laamu nani sibu ko min tan jom mbaddi hunde fof nani wadde noon sa taadi wayi noon hande aɓe duwono bammum joom ko fottino bammum joom hande duwane duwa o fof ƴetta hunde ndi fof fawa jungam wadde mbaɗa foti darande darde moƴƴere kono noon ko an kuulim hen nani eyyi joni mballaka men ɗum tan min joni somi faami jiɗɗa ko yum takkom pour yimɓe cikki dal wonko woni hakkude men te ala ko woni hakkude men wona cikkay koko woodi holo woodi minen ma kadi yiɗodirɓe kay yiɗodir wi an yiɗi kam kono min mbimam ko ala ala kadi sar wi noon ala ene ma kadi yiɗodirɓe sibu ñande hen kala notable gonɗo e nder Ndar ma ari sirke hen komi jiɗɗo noon soɓe jeehi hakkude men no mbaɗen yaadude ni wooda koɓe gaddi ɓe totte en ɓe balliti en e hakkude men he ani te mine ma ka anda hen ko hadisa mine ma eɗen jadde Allah on siidi ene iwna ɗum tan kono mine ma walla ƴew ay sen jaadi hunde ɗum dar poten mi darima kay wallahi ken en jiɗɗi regus eɗen poti yew aɗan dowam nani yew ɗum ɗo yew ɗo dara ha feew a daro ha feew dara ha feew ala dara ha feew nani wallahi mi dari a daray koyɗi maɗe dara ha feew nani comme dari jongoɗa ko ustu duuɓi ma ustani duuɓam Hadisa min mi heccanimo nofa duuɓi dañɗa min 19 ans dañim 19 ans la ilaha illallah min 21 ans dañi 21 ans Allah wiyete wallahi 21 ans dañi o rano gondema noon ko tampere aduna aduna mi alana mofani moftani komi tampu tan mi liggo tan ha mi daro e kaaƴe yiye mom fof mi tottori mi yi tampuɓe a heewi mbayani noon mbimi ka nayi wut tan jaɓ ka nayi wut wallahi mi majji nawna nayi wani ka nayi wut Hadisa watta hakkille ko mbimami ko watta hakkille ko mbimami ko nani mbimami ni ñande hen ñande jour sirko wonno mbimami ni takkomi tan si mboɗo jogui yimɓe aroɓe ko yimɓe mawɓe monnaɓe moole Allah on seedi wona cahan ɓe gon koye gouvernement he ɓe ko sernaɓe nani ɓe ko takkiɓe sernaɓe nani hakkude tan député e ministére uji ɓen garata e cirque ana ɗum wona famɗen nene ha ñande hen min gomi gandaɗo ndar musidɓaɓe ɓe fof ko aroɓe cirque te kamɓe hawnaki wonde ko mbaɗi hakkude men si mine ma Hadisa mine ma ko combat Allah ne seedi ko combat mine ma mbawi yadude anda tan ko mbawi yadude te min mboɗo yinma mboɗo horsinma Allah ne seedi e ndir kay mbawa yaadu saabu an ka nayejo min to nayi wumi an hakkude 19 ans e 21 ans ay duuɓi tan lebbu lombi ɗon wona hayta
duuɓi ɗi tan enen jiɗi an aɗa rawni dow aɗa rawni less wona wuuɗi en keccodira en asa o ɓuri tawani mo ɗene ɓurti on bawno on andani ɗon Pasay oy yero bonni bon so tawi gartinɗo hannde wona haydara yidde andindam tan Binta min komi jiɗɗam so yi ñanden noon jehim wona ndiɗɗam ko nawim de hay sa riddanoon mi yahanno par ce que mi ari mbeɗa yewtide ma mais bon tawa sehi donc muusuma a jaɓani a heɗaɗem mbimi mi yaha peut être sa deeƴi somi arti ma wa heɗademi quoi Binta ay jiɗɗa ko min ɓurma ɗum yidde laabi temedere sinno sagam hande caggal am balɗa mais situation oblige gonga a itti haalis ma a waɗi hen biyeji ma a waɗi hen foof vraiment mi yi darde ma aussi quoi rien que pour yidde tan wadde sauver hakkundam e ma mais min ɓe totti jinnabam respect mo gandanɗa hoorema kalke mbimi rek toujours ɗum jiɗen wadde quoi par ce que jinnaɗo noon ko hayri so yani dow ma gañɗa so yani dow mum gañɗa bon ba wi kam yo fat mi alay saago mi fata so wi mbeɗa tiiɗo hoore tan ene wawi bonnude hakkundam e jinnabam ɗum tan te d' ailleurs sah ɗeɗo balɗe foof e programme goto min goni ɗon e galle he par ce que baba men joguino mawnum goto cankinoɗo minen pour waɗan ɗum sarah ɗeɗo balɗe foof hen goni aɗan cankiraɗo kam wawa wadde kew ma yaa affaire o ɓuuɓ joni ɓayro yini komin waɗa sarah o somin mbaɗi sarah o ha sarah o yawdi jaggen dat men min jogoyam confiance kalɗen ko comme mbaɗo ɗum par force inchallah so Allah lamɗo yaadi hen min komi jiɗɗam quoi komi jiɗɗam de mbaɗɗen ko ɗo ñanden mi haalanma ko rimde galle men ɗanade muɓɓani yitere ha weeti mbimi min mat mi pertani Binta est ce que somi arti e galle o ma Binta acca mi naata e galle mum o mais Allah he moƴƴere mum waɗinim sutur vraiment garim nde uddiɗɗa yeeso ma ɗum waɗi mi yettade e galle he mais change goto keddirami woni jaafoɗa kam Binta il faut jaafoɗa kam ñande en hubbini ɓerde ma te mi yiɗa hubbinde ɓerde ma mi yiɗa aɗa seha a faami yafumi ganda komi jiɗɗa ko ken waɗa ɗum ala probléme min moom ko haalam hankirma wonata hannde par ce que kalta ɗo fof ne yooɗi no feewi wala kadi probléme moom ko arat tan mais min mi yiɗa neɗɗo ne haala hunde taw o waɗata mi yiɗa ɗum kala kara haala yataw ara waɗa joni a haali a wi koye affaire duwaw men da silki ko ɗum jiɗɗon wadde so ɓennima ƴettudat joni kay ndaare so ɓennima ƴettudat mbaɗen hen basé aussi ya an ha joni ka tekkudde mi tikkani ni pourtant jalmi ƴewma en tout cas mi tikkani way mos accit boy kota ñangal ni comme ça mi wiɗaɗo waɗni sa waɗini mi hulet quoi cikki mi gayne bomi dardimi ƴeew yo ɓerma de mbimam ko comme mbaɗo min komi tesowo te komi teddunowo e nder leegal ngal nder cité o fof mo gandu a dañi gorko gandanɗa hoorema ala hay nokku a dañi joom galle mo gandanɗa hoorema machallah sukaɓe rewɓe fof kañum cohli quoi
an Allah weltinimama ha pari yow machallah gurdama en feewi Allah ruttima kadi wadduma yam mais jaran kaɗa tampino hoorema e stress gurdam ɗam ko ɗon wawi fewde fof somi ala gorko ala sens hay si a jogimo jawdi aduna ndi fof so ala gorko ala ɓiɗɗo ɗum pourquoi aɗa wi ala gorko min a yiyani non mi yima aɗani mais ha joni he batte waɗa officialisé donc ko zéro arrête non Néri an ka joom suuɗam heddi kay woni en cuwa tintinde yimɓe tan mais ka joom suuɗam leeran tawde ngari huma d'accord eɗen yah ha caɗele kono ko jiɗi tan salini ñaaɗa min kam moom aran ko ɗanintami nela babiraɓe jaaha jama kumoya ɗum wawi ɗanindemi oɗo instant inchallah so sara ko yawti mam garɗo e kumgal inchallah duusam wala yiɗami hoode joni de galle ko galle ma de aɗa andi lawol